chitake bormos jam hire mon walla jam wale mon walla ni jam weeti e mon se jidi biyen jam nyalle mon bele jokli windere nde mo woni kala wawa salmitade e duɗo salminade adi fof en jetti jomiraɗo joom baɗe bawde waɗowo ko wela waɗande wela waɗaɗo wela taw waɗiri kono welira kisal ñiɓgal e yurmede yanje yo gon he ndulaɗo ɓurɗo windere jotto kala dewɗo moƴƴoɗa ha ñalgu faddago ngaro wona kayito bandiraɓe gendiyankoɓe bandiraɓe yiɓɓe goonga bandiraɓe foofiroɓe potal e ɓamtare e teddungal aadi min garti waddude e meɗen yewtere tawa yewtere nde ko yettude geno e yettande leydi Sénégal ngam teddungal heeñgal toon ñande 25 lewru tataɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi mbiɗa jotori on paami holko jiɗmi haalde kono faamede ko yiɗi haalde tan ɓuri ɗum jamma hande o aɗen gandi ko jamma ka yejjittake e dartol e nder leydi Sénégal ko jamma cimteteka ciftorteka e nder teddungal aade e nder hirnaji Afrique caggal duuɓi jeytare ko heewi felti e jappere leydi Sénégal to bange horankal dugude lamɗo gendi Senghor totti Abdou Diouf totti Abdoulaye Wade yetti hande jappere naybere Macky Sall bandiraɓe so tawi en durni jiri men woni hakkillaji men en tawat so fulɓe tindi ene foti wattede hakkille en nani konngol wiyede jamma jamma acca ceeɗu hande ɗum feeñi e leydi Sénégal en nani ine wiye mo muñani cuurki heɓata ƴulɓe hande ɗum feeñi e geldi Sénégal holko woni ɗum banda men so on teskima e nder bindi ha e ayowoji ene jeeya e gonka men enen woni min kaldowo e men o somi weltima mi wawa wasde hollirde no hono somi mettini mi wawa wasde hollirde eki firi ala ɗone moose tawa ko mette woni nder ala ɗone ñirɓine tawa ko weltare woni nder ganden koko woni nder ko tan feeñata boowo banda men sen ƴeewi e nder gendi Sénégal dille kewɗe mbaɗi e ɗiɗo sangaji goram ƴiƴe ndufi goram pittali kewɗi jeehi miskineɓe hewɓe goytima hakkillaji laamɓe ɓowi ɓe hen hakkillaji owri wayloji garoji jogori waylande ɗumen kiraɗe mumen jogori waylande ɗumen
golle mumen jogori waylande ɗumen teddule mumen ɓe hen pittali gowi ɗi wayloji garoji ma ubbit ko ubbino tawi feewani jiite e ɗum ñaawe e ɗum jogo hen caɗele keeriɗe to banggue wonkaji mumen ɓe hen pittali gowi ɗi wayloji garoji so ɗi jottima kori ko yawete ko jogorani ɓurde ko arata ko ɓe hen pittali gowi ɗi wayloji garoji mbar ko hoyɗete ko kam eɗe jogori yiyeede wiyeede gooto e yiɗɓe goonga gooto e famɓe teddungal aade gooto e ndimaagu laɓol duhol ko sam ina ummani jappere leydi Sénégal mbari nde ƴiwonde wonata sayoɓe ɓe hen pittali gowi e nder leydi Sénégal leƴƴi kawruɗi ponnoɗi jiiduɗo yumma e baaba gurduɗi heedi heedagu belle woni e leƴƴi so tawi laamdima jappere leydi Sénégal mbiyetake onon on kandani hen poɗɗon wonde tan ko wekkoɓe ɓe hen pittali gowi kori o waylo so tawi ari ɓe ganduɗa ɓurɓe keewal e nder leydi Sénégal kono ngayɗinana limore to banggue laamu yankagal mbari gonoyta laamotoɓe yoptotoɓe fiyetenoɓe hanki fiitotoɓe hande ɗawetenoɓe hanki ɗawtotoɓe hande mbari Sénégal jogorani wonde no pulaar wiyata ni so dutte waɗi ko henno caggal fata yeeso kono banda men caggal ɗin kulhuli caggal ɗen caɗele holko daña hande ko ummini en huccodirde e rendo ngo ngam wawde hollidde jiiɗe men e ndeɗo dillere nde wan noon Demba Hamme Guissé wi en kono beyi lutata damdi banda men mbiɗo jorti on paami holmo kaldoton ko musidɗo moon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agname yeroyaɓe mo ganduɗa woni yidde mum darde mum ƴiƴam mum warñede mum nder mum boowal mum ko ɓamtare leñol fulɓe ɗum hersiraka ete suuɗaka fulɓe noon wonɗo koɗi fulɓe wonɗo jeeya fulɓe wonɗo kooni fulɓe wonko jeeyi fulɓe wonko ndenda wadde so wonti ɓamten pulaar ɗo ko fulɓe noddete ɓamten pulaar goɗɗo so tawi ari walliti bisimilla so wonti hande ko e nder ngendi ndi fulɓe jeeya haadi ngendi ndi so tawi dañi jaam fulɓe ne jogii heen geɗal mumen ngaren janten e nden ɗon darnde gollodoɗen e gollanoɓe ngendi ndi jaam dañe mo woni kala heɓa heen geɗal mum leydi yaara yeeso e baadi ɓamta so wonti ko diine dawra so diine dawrama moƴƴinama yimɓe dañi jaam guurdigal dañi diine mumen dewal geno guurdi guurdam moƴƴam janngo keeɓi jobdi moƴƴiri ɗo fulaagu ina hatojini e ɗum so dawrama ngaren totten hen geɗal namdoɗen hen geɗal banda men on paami holɗo paaɗen
on paami ko jiɗɗen haalde miijoji Souleymane Racine Baalen hande peeñi darnde laamtoro Sidiki Sall hande feeñi miijoji Mamadou Dia en hande peeñi daraninoɓe kuuɓal e nder Afrique ɓe gonani fulɓe miijoji mumen hande peeñi hol darnde nde leñol fof foti darade e leydi mum dara ɗo e leƴƴi ɗi wondi ɗon ɗi mbawa wurde e wurnude ndin ɗon gendi Mamadou Samba Diop motuɗo wiyen e nder wittoji o wi helmere gendi ɓe dañi hen ma won 500 kono noon ide tengti hen ko wiite ɗemgal pinal leydi diine wadde banda men hande kalaten ko leydi Sénégal ɗi cenɗe mum kuftidinɗo ko enɗam gotam holko woni enɗam gotam mo jiiɗa fo aɗa wawi faydude e goɗɗo o to banggue goobu walla ni diine walla neɗɗako ndi leydi so tawi yiiɗi darude ko wiite laamu potal ndaw ko haani kono banda men holno ɗum yaari min mi naatani e wiide hitande naggam ko kaari laamino ko ni heɓirano hitande naggam kaari waɗini e nder jagorgal muɗum naggam jaggal kaari waɗi ɗum o bonni o rufi o ñaami o yari o soki o sokama ala wona ɗum kalten kaalaten holko kaalaten banda kaalaten ko won moojo bere waɗanode e nder Afrique won e leƴƴi woto dokke jappere laamu leydi 25 tataɓuru ujunnaji 212 firti nder feere won ɗemgal carinogal e nder windere heewi doole e kala leydi kono ɗo garɗa fo tawa ko bekkowal ko dewgal ko ɓamtowal ɓamtortegal te won ko heɓata walla keɓaɗo hen fof yoga hen jaɓa wonde sokki ñeeji tawa ne innire e inde ngol leñol kono tawata goyanta toon ngol leñol 25 tataɓuru ujunnaji 212 firti ɗum woni o jambaro laamtoro hanki holi o jambaro laam gendi hande laamtoro so laamotonoɗo tooro laam gendi hande laamima gendi ɓamtare Afrique noon so ina haale potal Afrique wellitare e weytare e filñitare ɓiɓɓe gendi Afrique so pulagu dañiɗo gueɗal wiyetake hanani en kaalani pulagu koccen jambe koccen pikkuji e peeruji e petilaji mbare leƴƴi goɗɗi fulɓe mbi yiɗande hoore mum wona añande bandum sinno ko pulagu tan wonno Macky Sall heɓata lefol laamu 25 12 ɓuru hitande ujunnaji 212 nde wannoon wona fulɓe tan goni e ndin gendi kono goto fof wonno wiyete goto fof wonɗo jeeya goto fof won ko woni en dañi fartange jeeyede mo leñol funɓe en dañi fartange o jambaro naatde e laamu leydi haala goonga wiye haade a haali goonga emin pawa e ma kuugal wiye somi fawrama kuugal sabi haalde goonga ɗum ko weltaram nde wonnon ko ɗum ɗon ittane teddungal itta dendagal ko laamu leydi wanno e jungo mum wiyaɓe joni
caggal wonno ko hoolaare hakkunde meɗen tottuɗon mi golle yomireen on mbaawi waɗirde mi daani henna kala ko nokkunoɗon mi jooni mi tottiti on mbela gedda tan jaha haɗa tottiti Pulaar noon wiino ko so bande geddi kaara Macky Sall wona noon kolleɗi ko yaade nodde yimɓe yiɗɓe goonga yewtida e mumen faamna ɗumen holto ummi faamna ɗumen holɗo woni hannde faamna ɗumen holɗo faya ndenta jewtida bandiraɓe tedduɓe duuɓi tati ha dawdi e naangi wona balɗe tati kono mbete jawo woto ene sengla jaabuwol mum ko ala landaji goɗɗi ne ngoodi landaji darde landaji faamumuya landaji cuusal landaji gandal ene keewi ene mbawa limtidde kono mbiyen kisal Sénégal e gardagol Mamad Deme ko Sinthiane Sinthiou Kane Mamad Deme koƴol ma firama Mamad Deme ko hanno ma ɗanade an goto ko hande hujjitini ɓesgu leydi Sénégal Pulaar ne hewno wiide yo Allah hollu sappo ko goto yino naji ɗum de woni kalda mbinoɗa ko daroɗen mbinoɗa ko daduɗen mbinoɗa ko celoɗen gueɗal men ñaame e nder gendi men mbinoɗa ko ɗemɗe gendi Sénégal yo pande mbinoɗa ko haalirde e ayawo gendi Sénégal moni fo yo yito hen hoore mum mbinoɗa koye laabi yo lelne falde fof yultodire e wonde nde mbinoɗa ko jeeyguuji e nder leydi Sénégal yo bellite so laabi newnama ko rema to ñamoye banggue goɗɗo ɓenne ko nde mi ñaame ga yimɓe juli yultodire gaddodire gurdam mbinoɗa ko safara yimɓe yo cafre ko ma hoore sellande wawa rondade mbinoɗa ko ɗanniyankoɓe neɗɗo so ɗannima leydi mum yalti fayi leydi gondi jaggama toon koɗo wonko dañi toon caggal duuɓi yo waw newnanede arta e nder gendi mum wurda e ɓesgu leydi mum faame ko neɗɗo men janoɗo haayo mbiyen mo wuuro weeli ladde jana mbinoɗa ko jang yimɓe so janggani gandata mo andani wawa yewtude hujji mum walla tottude goɗɗo fodde mum mbimi kisal Sénégal jara kono noon landaji gendi Sénégal mi wi on coɓoƴƴi hay wotoro hulani walde bo landaji gendi Sénégal mi wi on baawe ŋakangal fof mbiya ɓuuri bandum welde daade landaji gendi Sénégal mi wi on awluɓe min mbi so fowru muuñi bandum jaabo peññini nde darde on peññini nde darde nde gendi Sénégal jagguirano Jeyi Baba on peññini nde darde nde gendi Sénégal jaggira min wela min waɗi min wawi min jeeyi eyyi kono noon banda men neɗɗo kala ko yiɗi kosam koto addan ɗum kam wiide ndamdi kaawu jarama Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade jarama e yontama dariɗa kaɓaɗa ha laawol potal feeñi e nder gendi Sénégal gendi mum dari moni kala totti kartal mum
laamu naati juuɗe ma e dow miijoji ɓesgu ginnete e nder yontama ɗemɗe belliti moni fof waawi haalde no yiiri e nder yontama landaji cari ko cargol ɗin landaji mbaawi hokkude en jiiɗe e miijoji waawde faamde e daranade holko wona wadda jarama huude fof no wonɗo haaji nde ari haaɗo fonno haarde ɗo ko ɗum landaji ɗi kolliti yonti dartanede yo dartu eyyi tagaɗo kadi joom kewi ƴiƴam matomo juumata Allah kono ko wawno wonde fof maayɓe e ngel dardarel tampuɓe heen loriɓe heen wasɓe heen jawɗele mumen en duwima hande yo gene lomtel barke yo gene yurmoyaɓe moƴƴere jo heddi e nder ngel dardarel gonga feeñi e nder ngel dardarel jambareɓe peeñi e nder ngel dardarel kulɓe deedi kolli jikkuji mumen e nder ngel dardarel sernaɓe mo woni kala andama fodde mum e darde mum e yiyande mum e cuusal mum e gonga mum e ko soomi nder mbimi wonko ene joola joldi ko haa gonga laaɓa cer ko ni de Macky salvino de Macky dari landaji fof dari Macky wi jehen goto fof yo hollo yimɓe ɓe ko jogui so ñalawma ka yonti yimɓe ɓe ɓe kangaka yimɓe ɓe ɓe majjani holko nafata ɓe ɓe majjani holko ɓe jiiɗi ɓe majjani holko ɓe paami ko moɓe paami o ɓe kocca carte mabɓe ɓe beddano ɗum so hawi heddiɓe mbiyamo yo jogono jam caggal duuɓi caggal lebbi e balɗe bandum ndi yeehi ha hankadi yonti ene ƴeewe nde ɗo dillere hol yahoɓe hoore boowal koɗo landa kisal Sénégal jotodi yewtide e gardugol Mamadou ko gonɗen e gollade ko ndenoɗen ay wonande fulɓe aynaɓe kosam so tawi a fendi ɗum walla a lalima ɗum aɗan fayi e fendade sa dilliniɗam ko adine ɗam ɗaɗoto hankadi ɗoygol boni ɓira ɗam boni tekkaɗam hayti heɓede wadde landa kisal Sénégal heñade habbani ɓoccone holno mbatten jokken golle jokken darde ñalawma ka e nara ka laɓɓini ka yahani hoore boowal wona ko jokkel golle landaji mbaddi ada ngare jantodire amen ngare jantodire amen lande kisal Sénégal holliti minen de e mini ala momin jiɗi tan ala momin gañi tan min jiɗi ko leydi Sénégal min jiɗi ko goonga min jiɗi ko patal min jiɗi ko ɓamtare min jiɗi ko kisal addu ko jogiɗa min jiya sone yaadi e ko amen ko gollodoɗen so yaadani e ko amen ko jafoɗamin nde landaji gaddi koko Macky Sall addi ko ɓuuɓi ɓerɗe ɓesgu landa Sénégal kisal Sénégal ko ɗo jokkodel waɗa landaji jantodirɗi e Macky ɗi fof ene gasa kala landa o hono ni yewtidi e Macky kono neɗɗo wawi haalde ko ɗo woni ɗo lande kisal Sénégal ɗo gommi ɗo ko ɗon mbawmi haalde tawa somi namnitama mbiɗo haalta ko kalnumi gari min gara waɗi hitande sappo ujunaji ɗe sappo ɗiɗi dille mbaɗi en majjani no wano e nder Dakaru en majjani no wayi e nder cenɗe mum en majjani no wayi e nder jokli Sénégal
goto pop o woni dilli kono ha yettima nogas e jeegom lewru ɗiɗo ɓuru hitande ujunnaji ɗe sappo e ɗiɗi toɗɗe mbaɗama caggal nde hewɓe mbi Abdoulaye Wade fotani jeeyede e ngari min ngara no wano fof ɗum kam wonno yaari kono majjani waɗama Macky Sall yeehi hoore boowal Macky Sall hawi koye laawol gadanol wona ɗiɗaɓol ko sababu wiiden noon caggal ummande Abdoulaye Wade nde wonano rimre nde jaɓaka to banggue doosɗe wadde sa dawdi e moko mum jaɓanoka to banggue doosɗe an ko an tan won ɗon wadde Macky Sall heɓi lefol laamu Sénégal e mbaadi ndimri ndi ko ñande 26 lewru ɗiɗo ɓuru hitande ujunaji ɗe sappo e ɗiɗi ko nden heɓat kono haadi wonno yaari noon keeɗɗo to jaggeteɗo keeɗɗo to fiyeteɗo keeɗɗo to waɗeteɗo keeɗɗo to tongueteɗo keeɗɗo to nafata ɗo Pulaar wi funti laami ɓuri felli laami wadde no wano fof jehen tan jarama landaji leydi Sénégal landa fof yejjiti inde yejjiti ɗemgal yejjiti nafoore heerinde wi mbaɗen ko Yero Dooro Diallo wi ko dawadi kala ko gañodiri yo ndendu ngofo fowru ɓe mbaddi jungo e faandu ɓe jaggodiri Macky Sall olel dilli nder leydi ngedi Sénégal canɓe jokkodiri wuro e ladde jamma gundabi waldama ñande 24 lewru tata ɓuru sa ujunaji ɗe sappo kono mi yoɗama ɓe jambareɓe nde min jooɗi e nder Paris leydi Farais e jiɗi mien sen seddeni ɗi cuuɗi mbaɗa gori moni fof hollaɗo jooɗoto eko waɗata eko renata ngal kiwal ka ndenka e toɗɗe ndaw ko yooɗi woro ndaw ko yooɗi Pulaar noon wino so goonga finirama haalede ganden ko feere fenade dayi bonde goto yimɓe mbaɗi gori naɗɗo fof totta jiita mum yurnite tawe ko o woni ɓiɗɗo leydi ndi mo kawgu yakora totta rewne lawol naata lobbudu suɓo mo faami darnde mum mo faami neɗɗagu mum mo faami gonka mum o so heeɓi leydi ndi mamiɗan jam yalta waɗa e soomdu yollire jungo mum wiye an wini e ko min wini wadde sifɗo seedantagal yollu feɗendu ma ndu e ndiɗo gombudi mboɗeri jalta wona a settima hande ndeɗo sifande e ndeɗo yollande e ndeɗo telande a settima hande ndi leydi Sénégal waawi jogade ɗum ko mbiteɗo Macky Sall o nde mbawen dañde jaam ko ɗiɗe waɗira ha kode tolno e 65 nder temedere hawi nder leydi Farais nokkuji fof baddi olel caggal kirade nde noppi jappa ɓerde ene cokka ñebbe holko Abdoulaye Wade jogori wiide beele komi hawi beele komi jaɓi mi hawama Macky jogore jaam beele ko deƴƴude ha pittali bona ƴiiƴe ndufa nde fuɗɗo haalede walla fuɗɗo ñaawede moƴaji keewi e ngar sala mo jiiɗa fof ɓernde woni koye diwde kono de mama Abdoulaye yaltini konngol Macky Sall mi jaɓi a hawi ya jogoro jaam hol konngol dillini
Macky Sall a naati e dartul Macky Sall a wonani hande ngendi Sénégal gardiɗo kono a wonani kadi ɓiɓɓe leñol ma fulɓe faaro caggal ngol tongol banda men garten e lejjande yo Macky Sall laamu won wiyoɓe yo Macky Sall laamu kono tawa to nder faamu muya mabɓe o wona gooto yo Macky Sall laamu tan sabu ko pullo min belto ala ɗon yonani yo Macky Sall laamu sabu ko fuutanke min belto ala ɗon yonani yo Macky Sall laamu haadi ko bandam min belto ala ɗon yonani yo Macky Sall laamu haadi ko sehlam min belto ala ɗon yonani holko yoni haadi caɗele dañama e ndi leydi e nder mbaadiji ceertuɗi fodde ko ngandumi e Macky Sall ko fodde ko paami e Macky Sall ko e needi mum e gandal mum e neɗɗagu mum eno gandirmi Macky Sall iwdi mum o yo laamu so laamima ñawda joote waɗa ñalaade wadde wona jottago min pawanoma ɗemgal gotal suɓanoma e nder leydi ndi fawa e ɗemgal amen fawa e ɗemɗe fof Macky ari fawtu kanje fof joñƴe suutungal amen ngal pawana min dow haadi ko an woni ɓi amen ala min mbiyani noon fulɓe keetinanoma caggal Macky wattuɓe yeeso gardinaɓe fof ɓe pawo e nder ɓiɓɓe leydi Sénégal Macky min mbiyani ma noon Macky ya e nder jilluji ma caggal farayse ma haal pular won ɓennunoɓe ɗo ko noon mbaɗanno e ɗemɗe mumen ala min mbiyani ma noon Macky newnan kala pullo ko ummani kono ɓittinana heddiɓe ala min mbiyani ma noon holko min mbi ko Macky jam Macky potal Macky golle Macky neɗɗagu Macky jaggowo dendagal gando gollanowo leydi Sénégal bawɗo naftude nanna ɗum gollodo e mum ngam moƴƴinana leydi ndi Macky naatowo e dendagal galleji ko Sénégal wiyata galleji diine Sénégal mawɓe mum foti ko julɓe ɓe foti ko diineji goɗɗi ɗi jagga ɗumen teddina ɗumen mawnina ɗumen gollodo e mumen ngam nafta leydi ngendi Sénégal Macky darantoɗo jangde tawi ala wuro ala leñol ala leegal ala bandiragal goto fof heɓa fodde mum ha timma gollano leydi Sénégal Macky ƴeewowo ɗanngal ɗannotoɗo yaha wawa naftude en o newna neno yaari jaaɗo gonɗo toon o so wonko hoccina arta newna neno artiri eno addiri eno jottori eno naftiri eko addi ko o Macky Sall min lamti Macky moƴƴinanowo ɗemɗe ngendi Sénégal ɗemgal fof mbawɗa haal nde a wawa eto goto fof ne jogui ko wawi wadde bawal mum ngal feññine sañe rendine wona kaɓɓol wona cañu gurdam hakkude ɓesgu leydi Sénégal ko on Macky min lamdi julle ɗe gasani banda men hare men gasani wona Macky heeɓi lefol laamu nogasi joyi lewru tata ɓuru ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi hankadi gasi ala gasani koy ko ɗo golle fuɗɗi holko fuɗɗi hande golle dille peerte gite mon mberte noppi mon jaññe ɓerɗe mon e hakkillaji mon ngandon to Macky jooɗi to jooɗani ko leydi ndi faamɓe nafoore ko ɓamtata leydi ndi
mbaɗe hen juuɗe mum toɗɗe goɗɗe ene ngara toɗɗe wona goote aɗa waawi toɗɗaneede ngardoɗaa leydi toɗɗe goɗɗe poɗɗe rewde heen ɗe ɗe ngara mbasa dañde jooɗantoɓe mo toon so jonde nde jooɗama toon yimɓe ma ɓuure miijoji ma njoolo jokke e toɗɗade jokke e yurnade jokke e lafsidade kala kon paamani jokke e tottude fodde mon e leydi ndi jokke e namnade hakkeji mon e leydi ndi jiiden yumma e baaba keɓen Sénégal jaam Sénégal ɓamtade ndentoɗen Macky Sall ko minen mballunoma hannde a heeɓi addu gueɗal amen ndeerɗen ko namnotoɗen namnade sehil mum walla bandum ko ala ko fawde ɗum mboroɗako Macky jeeya leydi ndi Macky jeeya booñ leydi ndi so woni toon hannde goto fof ko wi fof wiye nda namniri fof nokkane yi holko ɓurdiri e ko wonno ɗon ko ala wona noon ko Macky tottowo goto fof ko haandi ko on Macky billahi ko Macky keɗotoɗo rendo holko wi holko yahata holno yiiri holko nafata e hol bonnanoɓe leñol ngol e hol bonnanoɓe laamu ngu leydi ndi Afrique o neɗɗagu ngu ko on Macky billahi Macky Sall ya jogoɗo jam gendiyankoɓe noon beltima jarama Macky Sall ya jogoro jam kono jarama Mamadou Deme mo kisal Sénégal gonɗo sababu ha guite peeri mbawmi nadde e ngal ɗo gueɗal jarama gendiyankoɓe fernoɓe laabi gila nde darde satti tinani on darde mom min kasante leñolde kaɗo jamma hande wonani kam weltare dillude e hunde ndeɗe waɗa wune dillude e hunde e nder gurdamam lefol laamu Sénégal toɗɗe suɓe ɓiɗɗo pullo weli kam e gurdamam cuɓogol ngol ɗon lefol mi jeeye e golle dariɓe e ɗum tawa so yonti ene siife kawgu holno yaari mi jagga kuɗol mbiɗo siifa ɓiɗɗo pullo ardima lefol laamu Sénégal ha jamma hande ko jamma e jamma ɓamtoɓe Pulaar gande jamma acca ciiɗo ene wawi waade ni bangeji fof daraniɓe leñol gande so yimɓe darima keppani kaɓani gasata koto feewi Macky Sall jogoro jaam darano leydi ma darano gendi ma darano ɓesgu ma koto bonnan woɗɓe kono andu yiɗande hoore mum wona añande bandum ngol konngol firani ya yiɗan hoore ma mbaɗa tan ko hoore ma ko goppa ko heddiɓe ɓe ko hoto hul sa huli a woni goɗɗum ittatamo pullo sa suusi a waɗi ko poɗɗa wadde ko haɗatamo wonde pullo haɗatamo wonde ɓiɗɗo leydi ndi haɗatamo wonde mawɗo leydi pulago e cuusal pulago e goonga pulago e neɗɗago pulago e gandal pulago e teddungal pulago e jambaragal kono pulago e yiɗande bandum hono ko yiɗande fof jarama gendiyankoɓe jarama dawriyankoɓe jarama gilliyankoɓe on jarama kadi on jarama ɗum noon ko musidɗo moɗon Ibrahima Oumar Kane kasante leñol mo Agnam Yoroyaɓe arno waddude men yewtere nde e nder tuddude yirde e goomu ngotagu e ballal Ndennoɗo TV on jarama jokken golle
Wulango jama achitake gor Wulango jama bibino wulango jama achitake gor mo sabaji sama bairi kam to sama farol